jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a yaw pindi tv en garti kattane jomiraɗo subaka hande o gam yettinanen ko sifa e kelle kattane jayndeji leydi sénégal joni paren koye jayndeji ɗi alarba jeetati lewru avril hitande junnaji ɗiɗi nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde walf quotidien kam musimen jaydiyankoɓe ɓe gartitande koye on ɗon manifestation mo ganduɗa kay ko syndicat ji diyete tijaɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti wala saaha joni opposition holliti kañum kay koko annudi nangorandeɓe e nden ɗon haare mabɓe holno wiiri kam musimen jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde walf quotidien ƴeewoyen jayde les échos kamɓe noon ɓe garti ko yutel haali Toussaint Manga ɓe kolliti noon kanko Toussaint Manga e ñalawma hande o omo jogori darade toon to yesso ñawɓe beete ɗum ko caggal nde o rewira ɗin ɗon konnguli ko wiyete ko déformation e ɓoggi karalle kesi ɗi fewde e Aline Ndoye honno wiiri e kam simen janiyankoɓe ɓe garti ko yutiyal haali Ousmane Sonko kam e Mambay Niang ko yuti nden ɗon ñawore rewnon ɗo ɓe kolliti wala saaha joni Ousmane Sonko waɗi argumenté ni wadde ko wiyete ko défendre hoore muɗum e caggal on ɗon ganduɗa kay kañum woni rapport mo ganduɗa kay ko IGF mo ganduɗa kay Ousmane Sonko ɓayini ɗum ha tahinimo ni kanko Ousmane Sonko waɗede condamné e on ɗon fan ƴeewoyen jayde tribune quotidien kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garti ko yutiyal haali modification code électoral ko yutiyal haali sumgoji ɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti kay wonande ɓe ganduɗa kañum woni jeeyaɓe kandol lande ko gomsa boppu gardi Bougane Gueye Dany kañumen kay mbaɗi dénoncé on ɗon hold up législatif honno ɓe mbiri ɓe mbaɗi annoncé noon on ɗon offensif juridique mo ganduɗa kay haaɓe gani ɗum wadde ha joni e nder jayne nde Serigne Babacar Sy Mansour khalife général de Tidiane e rima ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe tikkere hofgo juuɗe to sengo transport o nde mbaɗata feere dartina on ɗon grève holno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe ƴeewoyen jayde li quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yutiyal haali ɗen ɗon koppareje jaltinaɗi gam wallirde ɗin ɗon galleji jaynirɗi ɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti kay ko ina tolni e milliard pawɗo temedde jeenayyi million kañumen kay woni ko yaltina ɗum noon gam wallirde ɗum noon ganduɗa kay kañum woni radio ji kam e téléji hani e jayɗe bindol ndeyete ɗum kala ko gam ɓe mbawa joguita ɗum no hannirta niyete honno wiiri kam musimen jaydiyankoɓe garti toon e jagorɗo o ɓe gartini kadi eɓe ganduɗa kañum woni CDEPS mo ganduɗa kay nena waɗa dénoncé holno gueɗe ɗe jaari honɗon peccugol ngol holno yaari ɗum ne tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde li quotidien jayde point acti kañum arti juuti haali modification code électoral ɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti kay woni société civile o kañum nene waɗa erago muɗum ko yuti on ɗon fannu omo ganduɗa kañum woni Moundiaye Cissé mo ganduɗa kay gardiɗo on ɗon ONG 3D kankone kadi konngol makko ine tawe e nder jayde nde holliti no wonde kay gueɗe ɗete koko anniya waɗede taw noon ɓe ganduɗa kañum goni lundu ngo woni tan opposition o kañumme yendi yende muɗum namdaka hen honno wiiri kam musimen jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e jagorɗo kal final ko yuti haali humpito ɗo e nder leydi sénégal kanko ɗon holliti kay wonande ɗen ɗon koppareji ganduɗa kay ne mbaɗa ɗum gam wallide galleji jaynirɗi yaltinama ko ina tolni noon e milliard pawɗo temedde jeenayyi e million de francs CFA koppareji meɗen ko ɗum kay woni ko yaltina gam wallirde yoga e galleji ɗi ete ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni las quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti on ɗon fannu kono noon ɓe ɓuuri nayorade ko on ɗon grève mo ganduɗa kay ko teskade ɗo e nder leydi ndi hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni e dognoɓe werlaji e jagorɗo kal final ko yuti haali yaaha ngara holli kay jagorɗo o erima nde transporteur en dartinta on ɗon grève ɗo e balɗe o e ñalawma on tan ɗo e waktuji nogas e nayyi honno wiiri ko musimen jaydiyankoɓe ɗo ɓe mbi noon laamu ngu ene wonitande kañum waɗi haussé le ton holno wiiri e jayde nde e jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetede jayde source a kamɓe noon ɓe garti ko yuti haali on ɗon aide de la presse ɓe mbita nde ko feccere nde kay ene wayno feccere nde ko feccere ganduɗa kañum woni fowru niyete ene wonitande gueɗe ɗete e ndewani lawol honno ɗum feccirani ko ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum jayde source a jayde guindiri nde le soleil ko hen arti ɓe mbitande ko ganduɗa kay ko woni ɗen ɗon koppareji ganduɗa kay ko jaltinteɗe gam wallide ɗin ɗon galleji jaynirɗi hitande junnaji ɗiɗi nogas e jeegom ene wonitande gueɗe ɗete e yalti niyete honno wiiri omo ganduɗa kañum woni directeur de la communication o kanko noon o jalti gam famminde holno gueɗe ɗe jaari ɗum kala ine tawe e jayde guindiri nde le soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓalli nde e jayde rewmi sport kamɓe noon ɓe gatti koye
koye ligue des champions européenne en woni tan de ɓe ganduɗa kañum woni Bayern Munich mo Nicolas Jackson ko kañum kay fooli on ɗon képp mo ganduɗa kay kañum woni Real Madrid honno wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayni wiyetede Rewmi Sport. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe yaw Pidi TV gasi ha laabi ceer ko ɗum woni komin kelmoro minanade ko sifa e kele gadane yoga e jaydiji ɗiɗi Sénégal adi meɗen ɓe jaydiyeji wonata ko janggo soko wili gueɗe ɗo e nden min mbiyo jokke ɗoftade kamɓe rewinade programme uji ɗi Pidi TV Allah jarama